Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam waali e mon. Kala pullo ɗo woni, so pullo artoyima, jam waali e ma. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Wala todos mis seguidores. Banndiraaɓe fulɓe, mi ari on waɗde présenté woni Samba Kande. Allah mbiya Kande Samba. Banndiraaɓe fulɓe, ko yettere Allah. Samba yo so pullo ardo. Mi yi'i sagji ɗi. Mo ƴefti ko sagji kanji joyi. Ko mbaroodi de. Mo jambar. Ko yettere Allah mbawren yiide e leñol he. Aɗa anndi yimɓe heewɓe ngara e direct so pullo ardo. Woɓɓe ɓe, ɓe kaalat haa mi faale naatude e nder téléphone o, mi rondo joom affaire pulaagu. Tawa ko ɓe kaalta ko vraiment sikkat alaa. Mais ko ɗon tan haaɗi. Haalde nde tan. Haala tan. Jemma e ñalawma. Haala tan, haala tan, haala tan. Banndiraaɓe, mi on haala, hay ndiga nafa. Haalde tan a watta, hay huunde juttata. Haalde tan, tan a watta, alaa. Enen noon ko ɗum tampini en. Enen leñol fulɓe ngol, ɗum tampini en. Tawa a nanii ɓe e kaala. Non, c'est dommage. Mais vraiment, Samba Kande ko a mbaroodi, ko a jambar. Vraiment, so pullo e ñaaganoma. Onon nganndi minen activiste ɗi mbaɗanno débat ji, minen kaala, mbiya holko addi Fuladu a yiita magasin taw ko pullo Fuladu naajo jeyi ɗum. Min mi faami holko addi en ngalaa ɓeen. So pullo ardo faami ɗum. So tawi woni a uditi bitik ko a ɓiɗɗo Fuladu naajo, ɓe ngarta ko ɓe ñawloma. So ɓe ñawlimaama, a yiitaaɓe hannde kadi. Jogiima kaalisaaji maɓɓe, coodoya to woɓɓe. Eey, hatta njana. Walla hono ngummorta. Kamɓe kadi on tuma nduttoto e njalama. Fuladu noon mbaaɗe. Ɗum mbiimi on, ko a jaylotaako, a jaɓtaa ɓeɗeede. Ko caɗeele tan, tampere tan. Ɗum addi fof ko leñol fulɓe ngol ɓuri mettude arano. Heccanki o njiimi waɗi ɗo vidéo. Ko neɗɗo homo kaalmi ɗon haala. Holto mbo jeyaa? Ko pullo non, mais holto o jeyaa? Gambinaajo, ɗum rattibol. Oɗo Samba, Samba Kande. O ko mo Guinée Bissau naajo. Bandira, oɗo fulɓe Fuladu ɓe ngoni. Ino hawdi. Mais ko yettere Allah. Mais on njii wano ɓe ni maddi haa so pullo ardo wawa naaro. Wano ɓe. Neɗɗo ko ngonɗa ko mbimi, ma jaranama goɗɗum. Wano o Samba Kande, haa e nene men Hawli Jallo. Ɓay on alaa ko so pullo ardo meeɗi waɗde, o wasa waɗde participer. E grand men no Moussa Balde Sare Law. Moussa Balde kadi ko ɗon. Bo e waɗi considéré so pullo ardo. E Sirajo Balde. Vraiment, ɓeeɗo ɓe ngaddi haa min mi wawata narano affaire pulaagu. Ta mi miijiima ɓeen considéré, ɓe mbaɗi kam considéré o. Sababu nde pulaagu, mi wawa naaro. Ɓay toujours mi yi'a on, ta tawi ko kaales ɗaɓɓanoo min, ta no mi woppi. Ɓay ngananta hoore ma, ɗo konduɗa yimɓe 10 fof, ko ɗiɗo walla gooto watta participer. Onon nganndi ɗon neɗɗo o yaltaani. Te ɓiɗɗo Fuladu naajo ko woni ɗo ko. Non, bandira, ɗo ni ko mbiyammi on ko. Jeen tan, hay soko laawo. Mbimi on, ta a jokki ko so pullo jokki ko, a annda o ko addi en njahaani. A faama ɗum. So aɗo faami noon, a ɓeyda faam. Ɗo moƴƴaani. Samba RS Grande, a weltanaama, vraiment. Yo jam ñallu e men.